322, 323, 422 e 423 ka tafsir Alqur'ana de sura 33. Wa man yaqnutu, kala yankiniɗo, min kunna e moɗon, lillahi fi Allah wa rasuli e nelaɗo makko, wa ta'amal o golli salihan ko moƴƴi, nu'tiha men yoɓay mo ajraha jodde makko ndin marratayni laabi ɗiɗi. Wa atadna laha, haray men maranimo kadi rizqan arsike kariman labaɗo. Ya nisa annabiyyi, kono yo sonnaɓe nelaɗo, lastunna ono walide ka ahadin wano goɗɗo hedditiɗo minan nisa e morde sonnaɓe luttuɓe. In ittaqaytunna si on huli Allah. Fala takhda'na wata on joltin bil qawli konngol ngol. Welnon sewnon. Fayatma fi yo tanƴina alladhi on fi qalbi mum e ɓerɗe mum maradun nyaw nafiqaku. Wa qulna wawle qawlan konngol ma'rufan newingol. Wa qarna ñiiɓon fi buyutikunna ka cuuɗi mon. Wala tabarrajna wata on yaltu tabarrujal jahiliyatil ula. Yaltande majjiyanko aranere. Wa aqimna salata ñiiɓe julde mon nden. Wa atina zakata itton zakka jawle mon nden. Wa atiina Allah ɗoftoɗon Allah wa rasulahu e nelaɗo makko on. Innama yuridu Allahu ande ko Allah faala li yudhiba ko nde o naɓata ankum e moɗon rijsa lette ɗen ahlal bayti yo yimɓe suudu. Wa yutahhirakum o laɓɓinon tathiran hattirde laɓɓingol. Wadhkurna jantoɗon ma yutula kon kona jangede fi buyutikunna ka cuuɗi moɗon min ayati llahi immorde ayaji Allah ɗen wal hikmati e fahamu on. Inna Allaha ande en Allah kana o laatike latifan ko newiɗo khabiran ko humpitiɗo. Innal muslimina ande no julɓe worɓe ɓen, wal muslimati e julɓe rewɓe ɓen, wal mu'minina e gomɗinɓe worɓe ɓen, wal mu'minati e gomɗinɓe rewɓe ɓen, wal qanitina e yankiniɓe worɓe ɓen, wal qanitati e yankiniɓe rewɓe ɓen, was sadiqina e gonguɓe worɓe ɓen, was sadiqati e gonguɓe rewɓe ɓen. Wasabirina e muññiɓe worɓe ɓen, wasabirati e muññiɓe rewɓe ɓen, wal khashi'ina e yankiniɓe worɓe, wal khashi'ati e yankiniɓe rewɓe, wal mutasaddiqina e ɓen ittoɓe sadaka ka worɓe, wal mutasaddiqati e ɓen ittoɓe sadaka ka rewɓe, wasa'imina e ɓen worɓe horoɓe, wasa'imati e ɓen rewɓe horoɓe, wal hafizina e ɓen worɓe renuɓe furujan farjuji muɗum ɗin, wal hafizati e ɓen rewɓe reniɓe, wadhakirina Allah e ɓen worɓe jantotoɓe inde Allah nden kathiran moƴƴa, wadhakirati e ɓen sonnaɓe jantotoɓe inde Allah nden. Ɓe ɗo fof a'addallahu lahum, Allah maraniɓe maghfiratan yafuye wa ajran e joddi aziman mawnundi, yo Allah waɗi en jeyaɓe maɓɓe. Amin. Wayliten. Wa ma kana li mu'mini, hanana gomɗinɗo gorko, wala mu'minati, wona gomɗinɗo debbo. Idha qada Allahu, si Allah ñaayi, wa rasuluhu e nelaɗo makko on, amran fiyake, an yakuna lahum, nde latantoɓe al khiyaratu suɓagol, acca ɗum ɗon ɗon suɓo goɗɗum ngo min amrihim immorde fiyake maɓɓe ɗen. Ɗum hanana gomɗinɗo en tant que ko gomɗinɗo. Kala ko Allah ñaayi ko yo ƴettu. Wa man ya'sillaha, kala yedduɗo Allah. Wa man ya'sillaha, kala yedduɗo Allah. Wa rasulahu e nelaɗo makko on. Faqad dalla, haray gomɗi o majji dalalan majjere mubinan woɗɗitinde, feeñunde, woɗɗitinde e gonga. Mubinan feeñunde nde suuɗake e seeɗa. Wa idh taqulu, anditi tuma nde wi'anna no ɗa nelaɗo lilladhi wonande o an'ama Allahu mo Allah nemini alayhi e dow mum sabu waɗugol mo julɗo. Wa an'amta alayhi an kadi neminɗa e hoore makko sabu rinɗingol mo, ɗum woni Zaid bun Haris. Amsiki jogito alayka e dow ma zawjaka ɓeyngu ma, ɗum woni nene Zainab. Wattaqillah, hulu Allah, wa tukhfi, tawi hiɗa suuɗi fi nafsika ka wonkima, malla kon ko tawi Allah mo budihi o feññinay ɗum. Wa takhsha nasa, tawi ɗa huli yimɓe ɓen, wallahu, tawi ko Allah haqqule ɓuri hande an takhshahu nde hulatamo. Falamma qada Zaidun, tuma nde Zaid gaynuno min ha e sonnajo on wataran accutugol mo. Zawwajnaka, min jombimmamo, likay la yakuna fi wata latano alal mu'minina e dow gomɗinɓe harajun ɓittendi fi azwaji adi'iyahim e fi ɓeyguli ɓe ɓe noddi ɓe wi'i ko ɓiɓɓe mu'um e rewɓe ɓen ɗon ɓen idha qadaw, si ɓen gayni min hunna e maɓɓe wataran accutugol ɓe. Wa kana latike ɗum amrullahi fiyake Allah ɗe maf'ulan ko golletede. Ma kana hana ala nabi e dow annabajo on, ma kana lataki ala nabi no fawi annabajo min harajin immorde e ɓittendi, fima faradallahu lahu fi ko ko Allah farlani mo. Sunnatullahi ɗum ko sunna Allah non. Fil ladina e ɓen khalaw feƴƴinoɓe min qablu ko adi, wa kana latike amrullahi fiyake Allah on qadaran e ko eɓɓaɗo, maqduran eɓɓaɗo. Alladhina ɓen yuballighuna ɓen yottina risalatillahi nele Allah ɗen, wa yakhshawnahu hiɓe hulamo, wala yakhshawna ɓe hulata ahadan hay goto illa Allah so wona Allah, wa kafa billahi Allah yoni hasiban hasbo. Ma kana Muhammadun, nelaɗo wonali aba ahadin baba goto min rijalikum immorde worɓe mon ɓen. Walakin sukuni rasulullahi ko nelaɗo Allah en, wa khataman nabiyyin ko timmode annabaɓe. Wa kana Allahu Allah latike bi kulli shay'in kala hunde aliman ko anduɗo. Ya ayyuha alladhina kono ɓe amanu gomɗi ɓe udhkurullaha jante inde Allah nde dhikran jantore kathiran ɗuɗunde nde. Wa sabbihu subbuhino ɗon ka makko bukratan bimbi wa asilan e kekiɗe. Walladhi ko on woni on yusalli alaykum mono du'ano on. wa malaikatu e malaika e makko ɓen, li yukhrijakum fi yo yalti on, min az-zulumati o tawini ɓe keferu, ila